ce jour de 1980. On tottama konngol. Fatoumata Sisawane. Yamde sappo e tati fawi silmaji sappo bafata immorde Guinée Bissau ko wakati goto woni ko fewndi kindiya immorde e Guinée mi salmini on musidɓe tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde kala hande ko fate alhaali dawro fewndiɗo Guinée Bissau nokku to jaltuɗi subugoji hooroyaku satina noon hande walla habbano hande alkamisa caggal nde pellanɗe nana hanki ka seha suudu lamordu hoorojo leydi di général Général Umaru Sisoko Embalo holli e nder yewtere daɓɓere wonde himo o joga ɗum jibini kulol mawgol e ɓiɓɓe leydi di ɓawto mum konunkoɓe e halfinaɓe renugol kisal hoorejo leydi di holli wondema yal wayliti laamu Sisoko Embalo hunde de e lumdiyankoɓe e laamu ngu holli wondema kamɓe hiɓe yeddi ɗum e biyol maɓɓe ɓe konunkoɓe no faamodiri e kanko hoorejo leydi di walla no wondi e hoorejo leydi di Umaru Sisoko Embalo e wi maɓɓe ko waɗiri ɗum ko fi dartingol alhaali subugoji ɗi sabu o foolali e majji ko ɗum woni o foolali e majji fendo ɗo no mi antinay on wondema général Horta Tam hoorejo konu jordi ko kanko woni ko joɗɗina e ardigu o hooroyaku kañum Guinée Bissau e nder hitande ko honno yiruɗon o alhaali fendo ɗo alhaali kisal e ndenago leydi di ko hiɗon miiji wondema ɗum ɗo ko honɗum wawata jibinande e kañum ndi leydi ngam okkugol miijoji moɗon e dow o lefol rewro gon kaka kowal 221 capanɗe 7 temeɗɗe 6 e capanɗe 4 102 e capanɗe 6. Landal hande.